Jarama hoorejo gardiɗo jagorɗe ɗo e balɗe 4 leydi men ene mawnina julde jeytare mum 28 novembre mo mawnidintuno ɗen enen fof e nder weltare wonti ñalngu sunare wonande hunde emen oɗon gandi jamma 27 jofi 28 novembre ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi koninkoɓe Mauritanie naɓe tawi kañumen fof ko ɓaleɓe jaggama dumboyaɗo woɗɗi cuuɗi mumen to inal mbara wargo bongo tawi wari ɗumen ko ɓiɓɓe yummiraɓe mumen ɓe gonduno e nder konu ngutu ɓe mbaɗi ɓe ko kuraji tuggi goo ha 28 ɓe mbardi ɓe yarga ngam mawninde julde jeytare oɗo fatara tongi ko andira bonandeji duuɓi ɓennuɗi pacifique humanitaire hayso wawa wiyede ko laamu mon waɗi ngaddet ɗe golle tunwinɗe ha cey 28 novembre ittata ina waɗɗinongu yitude safara moƴƴo tuugiɗo e haqqe mo loraɓe ɓe jogui e andude gonga kame ñawore nunɗude kono ko puɗɗi ɗon wadde hen ko yeehi koye suurde warɓe koye ɓe hunde mumen kalfina ha hande golle towɗe e laamu he tawi ala ko rokki joomen haqqeji ɓe so wona wiyede yo jijji gardijo jagorɗe yendiji mawɗi noon walla ɓesguji mawɗi mbiyata abada ina mumta ko moƴƴani e dartol mumen kono ɗi mandinirta ɗum ko gueɗe jeetoɗe beele eɗe mbasa yejjitede beele kadi ina wiye wonde hoto wattu ha cayi gardiɗo jagorɗe laamu mon suuɓi ko jokkude e jokkidde silsil paltore joñgol hande gardigu laamu mon ina feññini eko laabti paltore joñgol hardaneɓe e ɓaleɓe e nder nokkuji mbaɗino nokku jangde pinal e kumpital e juɓɓudi laamu civil e militaire jomnaɗo konngol laamu mon nde namna ko faati e ɗum hersani wiide wonde laamu mon wona laamu ƴele toɗɗogol mon yimɓe tuugui koye kattanɗe no annama yidde wiide mataw heddiɓe ɓe jumtani gardiɗo jagorɗe bayinago ma politique kuptidinɗo ina rokki min fartange yaltinde toɓɓe ɓurɗe yiitinade e nder seedantagal gardigu Mouhammadoul Abdoul Aziz e saaha nde o jofnata manda makko ɗiɗaɓo manda battano Mouhammadoul Abdoul Aziz ma woppir leydi ni ñamade yerodirde e dendagal kalis pirlitaɗo e nder leydi he e nder hitande PIB société ji laamu dondinoɗi faggudu leydi ndi pusama yeru Sonimex e NR walla goni koye lawol e fusede yeru sinim aɗa andi no goppirɗa ɗum muulirde gendire nde golloto mum jooɗi lebbi 5 joɓaka kamɓe port e aéroport Nouakchott kalfinaɗo société ji tumarankoji e sifa mo laaɓani mo hoolnaki jawdi men daridi tacci duuɓi 2 yoro tawi ala fof ko laamu waɗi ko mantini ngam dandude ɗum ngalu jowitigo e awo e nder leydi he jokki koye jiirede ha ko gollidiɓe men caggal leydi ko nande dental Europe batti hulande ɗum gardiɗo jagorɗe seedantagal Mouhammadoul Abdoul Aziz kadi ko jaarugol caggal démocratie e wellitare ko kutoragol ñawirɗe ngam firude ɗum lundiɓe to banggue politique dumbugol sénateur Mouhammadoul Qadde kame badgol e ndenka ñawore sénateur uji kewɗi kame hohoɓe syndicat ji e jaynoɓe fodde hitande tawi ala fof ko hollita ko ina setto jeenari ɓe takkandi koye ndin mbadi jeeya ko nonne kadi député tedduɗo hono Biram Da Abeydi Doumbira guetoñangue fawangue e lundiɓe kadi yumti tan koye uddugol hôpital Bou Ammatou ɗo miskineɓe Mauritanie naɓe hewɓe cafratono joɓani ko jiida e uddugol nokku jangde biyeteɗo centre Oulema gardiɗo jagorɗe président wasɓe noon maya e saaha mo cimtol cakkitol fedde gendiji dentuɗi patugol e Mauritanie holliti wonde 75 e nder temedere walla mbiyen 43 Mauritanie naɓe guuri koye basal cattugal on jarama